Bon, ko adi fof no mbiɗa ni, mi salmini Amadou Hunana fof. Kadi oɗo ñalawma omo faɗa 23 janvier. Sen joowi élection locale o foti wadde gila duuɓi 5, mais o puusama, o puusama ha woni 7 ans mairie ji ne jooɗi. Ɗum kam c'est antidémocratique. Mais e majjani leyɗele men ɗe ko ni wayi, leyɗele Afrique. Ko jiimi mbami constat o, yimɓe ɓe jalti, ɓe kolliri vraiment haɓe jiɗi vote. Mais organisation e waɗi toujours des défaillances. Par ce que en jii matériel o no waɗira ni, table banc uji, kadi yimɓe ɓe no gotirta en leeli ha ɓurti. Par ce que Hunare ko commune mawɗo, so ɓuuri 20 000 habitants, yimɓe fof mbaɗe regroupé e 11 bureaux de vote, ɗum aussi ene famɗi. Peut-être dans l'avenir yoɓe ƴeew solution ngaji goɗɗi. Kadi discipline o kam yi yimɓe ɓe nehi, électeur uji nehi, ha joni à la violence, à la fitina, ɗum kam ko constat mbami. Min message mo mbawmi wiide population o, élection ko démocratie. Sa yi, minen fof ko ɓiɓɓe Hunare naaɓe, koɓe jibinande Hammadi Hunare naaɓe. Minen fof fannade ko min jiɗi tan ko Hunare ɓamto. Caade depuis 12 ans en jii ko wonɗo ko, jiɗɗen ko Hunare ɓamto. Ɗum noon, so tawi 18 heures yoni, so waɗama décompte, kala gañiɗo, enen fof mbaɗen accepté verdict o, jaɓen ko Allah hoddiri ko, mbaɗen félicité gañiɗo fof. Ko min woni candidat le plus jeune. Kadi min giɓimi ko ha Berlin garmi ɗo. Addimi ɗo tan ko wallude Hammadi Hunare naaɓe. So tawi ɓe mbaɗi kam élire, c'est bon. So mbaɗami élire, mbaɗi élire, mo mbawa waɗ élire fof, mami waɗ ɗum félicité. Par ce que minen ko démocrate, ko démocratie min gandi, ala fitina, ala e batte. Et puis 5 ans continue, inchallah. On message ma waɗi. Yoɓe gooto e dow jaam e kisal, ɓe ganda koɓe gooti, saabu duuɓi 5 garoɗi walla duuɓi 7 garoɗi, ko destiné ji wuuro men ƴettete, ko neɗɗo jogorol wuuro men. Ɗum noon yoɓe ganda moɓe cuuɓi, ɓe ganda kadi wona fitina, wona ɓe, enen fof jiiɗi yumme e baaba. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.